Jam Allah wale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Ñande hoore biir 11 lewru jolal hitande 2023 ina hawri e aset 27 dew mawlud hitande 1445 fergo. Fulɓe mbi teddungal dasetake rondete weltare hirndi to fedde godal nde jofoyi to mboyo waha e cammalle. Lefol ngay ari ɓeydude lefol e dow leppi ɗi donɗa sabu ka eliman dono eliman laamotoɗo to wuro baaba laamotoɗo suudu nene o jangi o jangini o faami o fammini o hajjoyi o wiya alhajji hamme Amadou Ly gorko mo mboyo waha yo lefol ngay male no malduno adinoɓe koye walli fo penda alhajji dia mo mboyo waha a jarama hamme Amadou Ly kono jarama fedde godal jarama goomuji janginoɓe demgal fulfulde demgal so jangaka windaka haalaka ngal godal mum firtani jarama ceerno Mouhamadou Siraji Ly hoodere leñol kono jarama ɓen weltortoɓe ko winda e demgal fulfulde tawi koye sawtoji musidɓe mon Mari Acci mo Dungari Diaw walla Nindulumaji Penda Sow debbo mo Dunde yo jaam ñallu saro ñallen e nder hen